Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jolsar en garti hande oɗo ñalawma altini awde ko sappo e nayyi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawɗo giɗeɗen ko toon to États-Unis hono kanko Donald Trump en wayno oɗo saha joni mo continue dartade cuuɗi ñawoji walla ñawoɓe surtout Cour suprême firtude wonde ñawore waɗanode pour artirde oɗo kilmar ummade toon to El Salvador. Habaruji men international to Gaza hono kamɓe Israël ɓe mbi jam wonata toon to Palestine tan ko taw Hamas kañum hoore mum jogui no perlaji mum. Habaruji men international mana en toon to Gabon kadi en wayno résultat ji puɗɗima yaltude hono kanko gardiɗo transition hono Brice Clotaire kanko woni favori pour gagnade ɗum noon résultat ji kollaɗi no holla wonde ko en wawi dañi 90,32%. ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gartu desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jolsar Jamhira mon hande ko ñalawma altini gonɗen joni ko 10h toon to New York hawrata ko 7h kikiɗe toon to Los Angeles toon to Nouakchott ɓe goni joni ko 2h du matin to Paris ɓe goni ko 4h du matin. habaruji moɗon ɗemgal Pulaar habaruji men e États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump foti hande hono gardiɗo leydi El Salvador biyeteɗo Nayib Bukele eɗen wayno ɗum ɗo kadi ari saaha mo kamɓe Cour suprême kamɓe tribunal uji gonɗi toon to Washington ɗeɓe continue ɗaɓɓude wonde hono kanko oɗo nawnoon toon to El Salvador biyeteɗo Kilmar Abrego Garcia yo artire to e États-Unis. ɗum no e nder haalluji hannde ko ɓiɗ kaali surtout eno kanko biyeteɗo Miller ko goto e wajiroɓe Donald Trump o wi wonde ko ene wayno ko Cour suprême forsaniɓe pour yoɓe mbat feere fof ɓe gartira oɗo henna kadi ene wayno ko oɗo saha joni hono kanko Kilmar Garcia nawnoɗo toon to El Salvador ñande 15 mars ene wayno oɗo saha joni woni koye jimade El Salvador donc kamɓe États-Unis ɓe mbawa forsude El Salvador yo artir neɗɗo mabɓe e kadi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ɓe galana ɗum dooɗe. ɗum ɗo fof noon ari ko kadi ko caggal nde kanko Donald Trump e kadi yimɓe makko e surtout en ministre makko to toppitiɗo ko fate justice hono kanko biyeteɗo Pambandi ndeɓe kaali mbi wonde Cour suprême yamiri ko en wayno ko kan yamiri tan wonde so tawi El Salvador felliti artirdemo kamɓe yoɓe balli ɗum yoɓe ballum holno artiri kono noon e wayno ko ɗum ɗon kadi ko hunde tungnade hannde haralaɓe ko fate justice ko kaali mbi ɗum ɗo fof en wayno ko gon koye firtude goni koye wadde interprétation noɓe jiiɗiri ñawore nde Cour suprême waɗi nde kanko noon e Kilmar en wayno ko nangganoɗo ko ɓooyo nanggano ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 o meeɗi nanguede sibabude won neɗɗo goɗɗo baranoɗo o nangga yesso bitique goto biyetede Home Depot omo nanguira yimɓe waɗɓe on ɗum saha takkanowo kanko hoore makko jenno koye ɓeɗon yimɓe takkaɓe jeeya koye groupe gangster uji biyeteɗe M13 kono e woni ko guilden kanko hoore mum ko ɗum continue wiide o jeeyaka e ɓeɗon kadi o anda baraɗo en o meeɗani jotodirde e ko fati ɗum ɗon ko ɗum waɗi on saha on juge goto immigration wi wonde ko sibabunde ɗeɗon gueɗe ene wayno waɗimo procédure pour yaltinede e ndi firti wonde ko e on ande nde newata El Salvador nde kanko hoore makko ala droit nawede déportation comme ça tawde woni koye procédure tugnade hande haraleɓe ko kalata kono wawi woni fof ene wayno ko ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe kamɓe Donald Trump lawmaɓe ɓen continue oɗo saha joni dartade justice ñawoɓe guila e suudu ñawoto mawdu hono Cour suprême ha e cuuɗi e dewɗi hen donc ɗum woni ko hesɗe makko kanko Donald Trump ko jiita e ɗum ɗon kadi ene wayno ko yiyama hannde hono kanko Donald Trump kadi laamu makko ene wayno ɓe dartini balla kewɗo jahannoɗo toon to université goto université ji ɓurɗi mawnude États-Unis biyeteɗo Harvard ɗum noon ko sibabude ɓe mbaɗi ɗaɓɓante fade université o goho yo dartini kala programme uji patuɗe wallude mbiyata diversité équité et inclusion ɗiɗon programme uji dartinde ɗum ɗon ene wayno wiide mabɓe kamɓe laamu ngu kala jaahowo université ko wayno Harvard yatani jogui mérite taw ko ɗum no base koye toɓɓe mum gummiɗe less kadi ene wayno ko ɓe ñaguinoma kadi université yo wadda yo liggodira mabɓe e service aji mabɓe immigration habaruji étudiant ji gonɗi toon ɗi ɗum noon e oɗon saaha ɓe mbi wonde so université Harvard jaɓani ɗoftade yamirore mabɓe ene wayno koɓe kuppoɓe kene wona 9 milliards de dollars ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa laamu fédéral wallanno ɗiɗon université donc e jaabol jaltugol hannde hono kanko gardiɗo université hono président université o biyeteɗo Garber
nder lettre mo windi wi wonde ko en wayno oɗo sa kanko jaɓani ɗum ɗon laamu Donald Trump ko namdim ko namdim ko yo dartin fausse amendement mo États-Unis ɗum noon ko liberté d'expression. Donc ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump omo andira oɗo sa joni dartade surtout kala ko fati éducation kala ko fati ɗiɗon université ji fati en galleji jandiyankoji e kala ko fati tribunal uji a wayludi ɗum ɗo fof ko il faut ko mbawa rewde e jamiroje makko mbawa waɗi ko wela fof ɗum noon ko ɗum woni haare wonde oɗo sa joni kamɓe ardiɓe université Harvard noon ɓe mbaɗi appel toon to cour suprême pour wiide wonde ko Donald Trump ko waɗata ko henne ɗum ɗo ko discrimination et surtout henne wiide wonde ko alay saago yi étudiant ji goni toon walla no jangguirte toon wasa ɗoftade gueɗe ɗi ganduɗa pondoje étudiant ji ɗum noon surtout henne ko ɗoftade ko wiyete diversité ɗoftade ko wiyete équité ko wiyete henne eko wiyete inclusion siftin ɗon tan ko laamu makko kanko Donald Trump walla guila o arani guila e campagne ɓe puɗɗima haalde wiide wonde ko yimɓe hewɓe wonɓe gouvernement fédéral surtout ɓe takki noon Kamala Harris ko yimɓe dañƴe jangde mumen sibabude mballa tawde mbiya kañum hoɗum jeeya ko diversité noon so nawam noon ko yimɓe surtout en ko leƴƴi ɗi ganduɗa en ko minorité ji wonɓe ɗo e États-Unis walla ko joguiɓe handicapé en walla gueɗe mbaɗe noon ɗum woni ko ɓeɗon jeeya ko diversité donc hay Kamala Harris ɓe takkini ɗum mbi wonde ko diplôme aji ɗi jogui ɗi wona diplôme aji ɗi heeɓi sur mérite mais heeɓi ɗum tan ko par ce que kañum hoore mum ko diversité ɗum woni kadi nde laamu mabɓe fuɗɗi premier jour mo puɗɗi ko kala liggotonoɓe gouvernement fédéral surtout ko wayno ɓaleɓe surtout ko wayno rewɓe surtout ko wayno gueɗe mbaɗe ɓe ceeki ɗumen sibabude wiide ɓeɗo en ko yimɓe jeeyaɓe DEI noon ko diversité équité inclusion ɗum noon ko programme mo kanko Donald Trump e yimɓe makko mbi wonde oɗo saa joni kala minorité ji gonɗi ɗo en gala droit rokkede faveur pour sibabude jogui won handicapé en hande to États-Unis tugnade kadi e habaruji gomiriɗi toon to Vermont ɗum ɓe mbi ko étudiant goɗɗo walla gonɗoɗo étudiant goto taw ko palestine aji biyeteɗo Mohsen Mahdawi nanggama toon hannde toon to Vermont caggal nde kanko hoore makko wonno toon pour wadde entretien beele mo heɓa nationalité américaine tugnade konngol avocat makko ko wi e mbi wonde ko wonno toon Mohsen Mahdawi o wonno toon ko sibabude hankkadi omo foti heɓde citizenship cawde o joguima green card guila tan ujunnaji 2.15 e ɗum noon o wonno toon ko fadde beele o waɗe entretien kono ene wayno ko caggal mum ɓe ngari ɓe nanguima avocat makko wi noon oɗo saa joni ɓe ganda to woni kono ɓe mbaɗi pétition ɗaɓɓande artirdemo walla hadde immigration yaltindemo meme état e Vermont walla yaltindemo meme e nder leydi États-Unis ɗum noon wayno ko kanko avocat ko mbi wonde ko o nanguira tan ko sibabude kanko hoore makko o jeenamo seppoji toon to université Columbia gonɗo toon to New York ɗiɗon seppoji noon ko pour hollude météo men haare wonde toon to Gaza nde avocat makko kadi ko haali wi wonde ko nanguira ko sibabude ɗiɗon seppoji e kadi wonde ko kanko hoore makko ko palestinajo donc ene wayno ko e wiide avocat makko ɗum ɗo nangugol makko ɗum ɗo fof peeje ɓe jogui kala deƴƴinde kala yimɓe ɓe ganduɗa haaloɓe contre caɗele gonɗe oɗo saa joni to Gaza wiide makko kanko avocat oɗo biyeteɗo Mohsen o wi ɗum ɗo kadi ko hunde lundinde constitution mo États-Unis ha hande umma tan to Maison Blanche hono kanko Donald Trump kadi e nder haalluji ɗi o haali hande o wawi kadi huccinte jenni makko e chaîne télévision biyeteɗo ABC émission goɗɗo kadi biyeteɗo 60 minutes wawi kadi wiide wonde ko gardiɗo oɗo saa joni FCC ɗum noon ko fédéral commission to piri ɗum fati communication ɗum mo ardini ɗum joni o siftinde on tan ko gardinoɗo oɗo goomu laamu toppitiɗo ko fati réglude kala gueɗe patuɗe en gal communication ene woni ɓe ceekini ɗum donc ene wayno mo waɗi ɗon joni o wi wonde ko alay saago wawa wadde punition ngaji e ɗiɗo chaîne uji télévision ɗi o dokkodirani ɗum continue hande yoɓtade CBS surtout ene wiide wonde ko émission mabɓe biyeteɗo 60 minutes ɗon ɗo Kamala Harris jokkodirno mabɓe ɓe pewni entretien muɗum ha beele ɗum ɗon ko hunde wallude campagne muɗum ɗum noon wayno ko kanko Donald Trump mo continue portude plainte mabɓe wi fof koɓe jaɓomo 20 milliards de dollars ɗum noon contre oɗo chaîne biyeteɗo CBS gueɗel gonguel ngel kadi kanko Donald Trump ko haalata wi wonde ko CBS journaliste uji mum surtout biyeteɗo John Wertheim kañum hoore mum yehini toon to Greenland ene waɗi entretien e yimɓe jeeyaɓe toon to Greenland e kañumen koye men kaali mbi wonde ko kamɓe jeeyaɓe toon to Greenland ɓe jiiɗa ni nande ko fati e États-Unis haala muɗum ne haale pour wiide wonde ko fati en occupde Greenland ɓe mbaddi entretien kadi e premier mo Greenland biyeteɗo Jens Frederik Nielsen gueɗel gonguel gati kadi ko
hono kanko président Zelensky ene wayno ko kamɓe CBS ɓe mbawi semtindemo kanko Donald Trump ɗum noon ko ndende o wino wonde ko kamɓe Ukraine ko kamɓe puɗɗi guerre gonɗo toon hakkude mabɓe kamɓe e Russie ɗum noon ene wayno ko CBS jaaɓi addude hono Vladimir Zelensky haali wi wonde ko ene wayno kañum hoore mum ene gonɗini wonde ko Russie haaluji haalatɗi ko ɗum woni ko Amérique naaɓe keɗoto kanko Zelensky e nder haalluji makko wi so tawi neɗɗo yi wonde no foti no ɓe tampini no foti no ɓe no yimɓe maɓe mbartira nden neɗɗo wawata famde holko Russie naɓe mbaɗata maɓɓe e donc so tawi neɗɗo faami ɗum ɗon holno wawi sikkirde wonde ko kamɓe Russie naɓe wona kamɓe puɗɗi guerre o ɗum ɗo fof ene wayno ko haalluji jabadde Donald Trump ɗiɗo haalluji fof noon ko sibaɓe ɗum ɗon hono kanko Donald Trump e nder konguɗi ɗi ƴefti hannde wi wonde ko alay saago gardiɗo FCC kañum hoore mum waɗa sanction ngaji mawɗi wadde CBS e surtout en elminde émission biyeteɗo 60 minutes kanko Donald Trump sifti noon tan gardiɗo FCC o ene mbinoɗen ni ko neɗɗo kadi mo ƴefti ko neɗɗo kadi jaɓowo konngol makko ɗum ɗo fof koye gueɗe ɗe ngannduɗa henne kamɓe démocrate en e kamɓe kadi yimɓe ɓe ngannduɗa henna yimɓe famnannoɓe yimɓe paate en walla programme mo mbiyata 2025 ɗum ɗo fof ko ittude kala yimɓe ɓe ngannduɗa wonnoɓe gouvernement fédéral yimɓe ɓe ngannduɗa hen ittude kala yimɓe wonnoɓe gouvernement fédéral e wattude hen yimɓe makko taw kañum en kala ko yamiri ko ɗum mbaɗata habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to Pennsylvania ɗum noon ñande dimanche hanki hono kanko galle makko kanko gouverneur Shapiro gouverneur mo Pennsylvania ene wayno ko neɗɗo goto naatino toon e nder jamma hedde 2 heures du matin nde naati toon nde neɗɗo ene wayno ko dogdi e yimɓe sécurité wonnoɓe damal finalement naati ha nder galle to huɓɓi jeygol pour beelen duppugal o donc ene wayno ko tugnade ha nde habaruji jaltuɗi toon hono kanko Shapiro o wi wonde ko 2 heures du matin ene wayno ko ñande dimanche nde nden won yimɓe state troopers kone hongude damal ngal damal pour yo wino caggal muɗum e wayno ko kanko gouverneur Josh Shapiro ene wonde joom suudu makko e sukaɓe makko ɗum woni kamɓe fof ɓe jalti huɓere nde ɓe paati huɓe banggue goɗɗo ɗum noon e wiide makko kanko Shapiro ene woni ko ñande aset kihiɗe kanko e famille makko fof ɓe mbawino yaade fedde toon e oɗon galle ko feeto e juif en wiyeten Passover ɗum noon e wayno koɓe leeloyi ko findiniɓe tan ko jiyede jeygol naate e galle mabɓe donc ene woni caggal mum hono kanko oɗon baɗɗo jeygol ngol ko wiyete Cody Balmer o yara duuɓi 37 o jeeya ko toon to Harrisburg ene wayno nanggami e nder ñalawma dimanche o caggal muɗum tugnade hande habaruji jaltunoon hono kanko Josh Shapiro e yesso jeyniyankoɓe ɗum noon o haali kadi ko tawmoni ɓernde makko no haala dande ene holla mettere walla ne holla sunu o wi wonde so tawi oɗo en arno ko dartindemo wadde liggey makko walla haddemo rewde diine mo rewi o ene wayno ko on wawa haddemo ɗum noon so tawi ko pour liggey makko ma continue liggade ha ko ɓuuri ko liggoto ko kanko Josh Shapiro noon ɗamina wonde ko goto e candidat ji ƴewde wonde candidat présidentiel e hitande ujunnaji 2027 taw ko pour démocrate en kanko Josh Shapiro noon sifti ɗon kadi nomo jeeyano yimɓe ɓe ganduɗa hawnaki kanko Kamala Harris mo suuɓa ɗum pour wonde vice président kono en wayno ko caggal muɗum Kamala Harris suuɓi hono gouverneur mo Minnesota donc tugnade hande halluji gummiɗi toon to e ñalawma hono kanko nanggaɗo Cody Balmer ene wayno e nder ko haalde policier ji o wi wonde ko kanko hoore makko so tawi o dañino fottude gouverneur o yinno ko joguino ko martu yidde fiide ɗum ha wara ɗum nde ɓe ngari yesso juge hande ene wayno juge o salima rokkudemo liberté provisoire ɗum noon wayno ko continue sokede ha ñawore makko ara tugnade hande ko takkete e wayno ko wiide wonde ko omo joguino anniya warde neɗɗo walla wadde ko terrorisme e kadi nanggude jeygol ene waɗa e nokku ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ne wawi sokdemo duuɓi ken ɓuuri duuɓi 15 hande ko fati ɗum ɗon hono yummako e nder konnguɗi ɗi haalde Associated Press wi wonde ko kañum hoore mum wullitinoma laabi kewɗi wonde ko ɓiyum ne jogui caɗele haqqille kono noon hay goto wallani ɗum noon ko kanko yummum waji nanggaɗo wiyete ko Christy Balmer ɗum o haalde yimɓe ɗum o haalani jeydiyankoɓe o wi wonde hono kanko ɓiyi ko jaɓatano ƴeftude leɗɗe pour ko fate ko safrata haqqille muɗum kanko Cody Balmer no nde o namda toon to tribunal nde est ce que mo jogui probléme uji haqqille o wi noon o ala e probléme haqqille goto ɗum fof ko haalluji ɗi goota hen kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international toon Palestine en wayno ko haalluji gonɗi oɗo saha joni kaldigal pour kadi no jaam dañira toon to Gaza
Israel wonko ɓe namdi oɗo saha joni so tawi har nde dañata ɗum tan ko kamɓe Hamas ɓe joƴƴin petilaji maɓɓe natta haɓede ɗum ɗo noon e tugnade konngol hono kanko biyeteɗo Sami Abu Zuhri ɗum noon ko kanko ko jogui konngol Hamas o wi ɗum ɗo ko hunde nde jogorani wonde jamais aduna wonde ko Hamas pour joƴƴin petilaji muɗum ko hunde nde fotani haalede ni donc oɗo saha joni wayno hande oɗo ñalawma tan Israel waɗi ken won 15 Palestine naji toon to Gaza tugnade hande yimɓe liggotoɓe santé ko kaali ɗum noon ko caggal nde kamɓe Israel kadi ɓe continue werlade bomboji mabɓe toon to banggue rewo e banggue e worgo Gaza. Officiellement gouvernement palestinien wi wonde ko oɗo saha joni ko yimɓe wiyaɓe maayi toon ɓe jettima 65 1,700 neɗɗo kene wona yimɓe heewɓe oɗo saha joni koko donka yitede sifti noon tan en wayno ko ɗiɗo halluji oɗo saha joni laareteɗi pour yo jaam daña toon to Gaza koko fuɗɗito toon to Égypte ɗum noon koye kamɓe Égypte naaɓe ɓenen kalda e Israel naaɓe e Palestine naaɓe walla Hamas naaɓe pour beele jaam daña toon e ko sakkiti ko e noon kamɓe Hamas ɓe jaaɓi woppude yimɓe jeeyanoɓe taw ko yimɓe ɓe nangganoɓe guila hitande ujunnaji 2023 ɗum ɗon fof ari noon ko caggal nde kamɓe Israel ɓe namdi wonde ko alaa sago ɓe gartira yimɓe 10 Israel naaɓe nanggaɓe taw kamɓe Hamas mbino tan ɓe gaddata ko yimɓe joya ko wawi wonde fof ene wayno kaldigal ngal nden continue toon to Égypte pour beele jaam no dañira hen hakkude kamɓe Israel e kamɓe kadi Hamas. Habruji men international toon to Sénégal e tugnade kadi ko Sénégal bindi hono kanko Mansour Faye ɗum noon ko maire mo Saint-Louis ene wayno o noddanoma hande toon to division des investigations criminelles oɗon convocation kanko hoorema ko arim toon wonde avocat makko maître Oumar Youm caggal nde o yetti toon nde ene wayno kanko ko hoore makko kanko Mansour Faye o wawi haaldanede famnede walla tintinede wonde ko oɗo saha joni ko kaɗaɗo yaltude leydi Sénégal sibabu no wona enquête aji kucciɗɗi makko ɗum noon ko ngol ɗo woni lawol gaddu noon kanko hoore makko officiellement mo haalne wonde ko enquête wondi ko enquête ene rewa makko ɗum noon kanko hoore makko wawa yaltude leydi sifti noon tan kanko Mansour Faye ko kanko ko kaynum ancien président Macky Sall e kadi ene wayno kaɗaɗo joni kene wona laabi ɗiɗi au moins yaltude leydi ndi taw ko dartinte ko toon to aéroport hande toon to Sénégal kadi tugnade hande ko Sénégal haali hono kanko biyeteɗo Abou Nguer ɗum noon ko convoquenoɗo hande yo noto toon section de recherche ko gonɗo toon to Colobane pour enquêter ko fate won ene takka won habaruji wonde walla won haaluji ɗi wendi e réseaux sociaux ji o waddi entretien e wonɓe toon enquêtoɓe kono caggal nde entretien o ene wayno ko oɗo saha joni ɓe pamnimo il faut ko o waɗe garde à vue ɗum noon mono saka toon to Colobane ene wayno ko kanko chroniqueur o ene wayno ko ngol oɗo jamma hande woni jamma ko gadano saket toon tugnade ha hande Sénégal ko haali mbi ko journaliste uji ɗiɗi goɗɗi kadi nan toon hen goto wiyete ko Oumar Ndiaye goɗɗo wiyete ko Fatima Coulibaly ɓen kañum koyemumen nen sokato oɗon unité élite gonɗo toon gendarmerie nationale habruji men international hande toon to Gabon e tugnade kadi ko radio France international habri hono kanko gardinoɗo transition leydi ndi hono kanko Brice Clotaire o liggi ngema ene résultat ji temporaire jalti ummade toon to ministére de l'intérieur ne kolli wonde ko ene wayno ko kanko dañi majorité yimɓe wotan ɓe kono wone 90,35% des voix o yimɓe arɓe wodde e ɗiɗo élection ngaji yettima joni ken wiye 70,4% e tugnade hande ko haala hono kanko so tawi o faddi tan oɗo saha joni ko confirmation ummade toon to cour suprême caggal nde cour suprême wasi hebde ɗaɓɓande ummide gote candidat ji goɗɗiɗi siftinde on tan ko candidat ji jeetati gonno toon hen gorko debbo kamɓe heddiɓe fof koɓe worɓe ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni o kanko hoore makko caggal subaka hande nde ko ɓuuri hewde e Libreville naaɓe nde fetano wonde élection ngaji makko kañumen koyemen kol anni men wasa liggoyade kanko Brice Clotaire o liggi ngema o yalti télévision o rokki avertissement o wi wonde ko toor ken won 90,35% taw ko Gabon naaɓe jaaɓi ɗum ɗon firti wonde ko Gabon naaɓe en jogui yakare mabɓe yakare nde ɗon noon pour preuve gaddano ko yimɓe poti wadde ko continue liggueyaji men ɗum woni donc ene wayno ko ñalawma he ala neɗɗo jiyaɗo ene wasi liggoyade sibabude oɗo avertissement ko kanko mo waɗi oy donc victoire mabɓe fuɗɗoto d' abord ko il faut koɓe continue liggade
donc ko wawi won fof en wayno ko goto e yimɓe ɓe ganduɗa candidat ji foɗodiranno mo biyeteɗo Alain Claude kanko war mako haali woyi wonde ko élection ngaji ɗi ene mbaɗi fraudaji ha heewi ene wayno e kaddi hono kanko gardiɗo leydi laamu ɓe kutorima jawdi pour wadde campagne mabɓe kono noon ene wayno ko kanko war makko jaɓani wiide o wi wonde ko o sallotako résultat ji ɗi ɗum ene wayno ko caggal muɗum hono coordinateur du rassemblement de bâtisseurs biyeteɗo Agnès Kevin kañum hoore mum wi wonde ko ɗiɗo en haalluji ɗi o haali ɗi fof pour wiide fraudaji mbaɗe ɗiɗo e woteji ɗum ko hunde nde wona gonga ko wawi wonde fof fada oɗo saha joni ko cour suprême toon pour gomɗinde résultat ji ɗi pour wiide wonde ko hono kanko Bruce Clotaire Oligui Nguema ene wayno gonɗo e laamu joni ken wona lebbi nogas caggal nde yandini Ali Bongo pour continde wonde président civil caggal nde woteji mbaɗe toon ñande samedi ɓennuɗo e kadi woteji kolluɗi oɗo saha joni résultat ji jaltuɗi ɗi temporellement kolli wonde komo jogui 90,35%. habaruji men international hande toon to Guinée Bissau tunade ko journal biyeteɗo African News ko haali hono kamɓe fedde toppitiɓe ko fati haqqille maade toon to Guinée Bissau ɓe mbi oɗo saha joni eɓe jogui fayre saabu gonɗo président ndeɗon fedde kanko biyeteɗo Aboubacar Touré ene wayno ko andaka o holto woni noon ɓe mbi wonde ko kanko président ndeɗo fedde droit de l'homme toon to Guinée Bissau ene wayno ko ɓe alhamis ɓennuɗo e kanko hoore makko wawino windude gueɗe e nder page makko Facebook ɗum noon surtout o takki nokkuɗo dialyse waɗete toon to hôpital gonɗo Simon Mendes gonɗo to Bissau wonde ko nokku mo ganduɗa barowo yimɓe ɗum noon e wiide makko yimɓe wonɓe toon agent ji liggotoɓe toon ko yimɓe ɓe ganduɗa keeɓani formation moƴƴo kañumen kalfina yo ƴeftu yo toppito yimɓe ñawɓe aroɓe toon e ɗum noon kadi o wiide makko kadi ɗum waɗi yimɓe hewɓe kala jaaɗo toon maayi toon e oɗon centre caggal muɗum association technicien ji santé wonɓe toon liggotoɓe toon oɗon centre kañum hoore mumen wani portinomo plante mbi wonde haalduji ɗi o haali ɗi ko déformation ɗum noon alay sakko kanko monsieur Touré o wawa présentude preuve aji pour gueɗe ɗe o haali ɗe tugnade e famille mabɓe ko haali agence France Presse mbi wonde ko agent ji police gari e nder on ɗon jamma toon to nokku makko aɓe mbawi nanggudemo e guila nden ɓe ganduɗa holto woni donc tugnade konngol gumigol ministre toppiɗiɗo ko fati intérieur leydi ndi hono kanko Bocce Kande kanko ministre o ala information bawɗo wonde fof en tant que ministre wonde agent ji police département makko mbawi yaade galle résidence président ligue Guinée Bissau toppitiɗo ko fati droit de l'homme e nanggui ɗum o wi donc ene wayno ko kanko o tinani ɗum noon ko wawi wonde fof ɗum no oɗo saha joni hono kamɓe wonɓe ndeɗo fedde toppitiɗo ko fati haqqille maade toon to Guinée Bissau eɓe payanimo par ce que guila alhamisa e goto anda to woni habaruji men international hande toon to Ukraine tugnadi kadi e ko journal biyeteɗo Associated Press haali mi bonde ko risinaɓe bellima misilaji ɗum noon jane wuuro woto wiyetego Sani ɗum noon ko ñande dimanche anke ɗum noon fof wonno koye feeto ngoɓe joguino toon wiyata ɗum ko Palm Sunday ɗum noon e wayno ko ɗiɗon misilaji mbari tugnade hande ko Associated Press haali mi bari ken wona capantato neɗɗo ɗum ɗo fof capantato neɗɗo e gañi kadi ken wona capanɗe tati e nayo neɗɗo gañima hen donc mbi wonde ko ɗiɗo misilaji ko misilaji ɗi berla toon jani toon ko hedde 10h15 suba ene wayno ko misilaji ɗi kañumen koye men ne juuli won kuɓeje won naati ha nokkuji ɗi ganduɗa en no goni souterrain tugnade hande vidéo ji kollaɗi tugnade hande Associated Press mbi wonde ko ɓeɗon maaɓe capantato sukaɓe ɗiɗo ne jeeya hen donc e nder konngol ngol ƴefti kanko président Volodymyr Zelensky gardiɗo leydi Ukraine o wi wonde ko yimɓe criminel en tan mbawi wadde ɗeɗo gueɗe warde yimɓe ordinaire en taw surtout ne gone feetoji men taw kadi ne gone ene mbaɗa gurdam men ala fof ko nawɗi ɗumen e guerre batte toon e wiide makko noon o wi ko misil gaɗo noon nde warlande ene woni yani huɓere wotere taw huɓere nde jeeya toon koye sidi université gon toon e ngoɗon wuuro bombe ɗiɗaɓo yanoyi toon to bombe ɗiɗaɓo yanoyi lawol nde ganduɗa civil en goni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonno e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi ko musidɗo moon Hamadou Touré halduno e mon en mbaala jaam on jarama